jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓeyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde Baba Adama nde kala min bismi mon e kelle gadande Robindo Diagne. Alarba ɗiɗi lewru octobre 2024 bisimilla mon e kelle gadande Robindo Diagne puɗɗortoɗen koye jayde gendira leydi Sénégal jaggal nde ɓesguji ɗi kolliti wonande laamu ngu ana jogui jaɓɓal wawde ustude ko yete ko jobdole ɓen ɓe ganduɗa ko agent de l'état en laamu ngu ne wayno sifi communiqué wawde yeddude ɗin haalulaji kono kadi Diagne Le Soleil arti ha joni eɗen caɗele teskanoɗe toon to train express régional caɗele ɗe ganduɗa waɗino ha on kanlano jorni yuɓɓinani golle mum e dumunnaji jawtude ɗi Diagne Le Soleil arti hen jayde enquête ɓe garti koye les coups de la démocratie ko yetno e ɗiɗo sungoji sukaɓe dental ñande 17 lewru novembre 2024 ɓe garti ɗin bulletin ji e yiide ko million ngaji jeetati pawɗi temedere ujunere woni ko waɗete ko bulletin woni confectionnage to banggue wonande juɓɓingol ɗin bulletin ngaji tawi noon ɗum ɗo kala so tawi ɗum ƴeewama to banggue mbiyen 8 500 000 ɗum ko kala bulletin kala e ɗin liste uji caɓanɗe 4 tawi noon ɓe garti e koppareji ɗe kala ana gabbo ko ɓuuri 13 milliards e koppareji men franc CFA. Diagne Rewmi quotidien ɓe garti koye division de la cybercriminalité Cheikh Yérim Seck hande oɗo saaha ne wayno caggal nde o hetta hanki o monayi garde à vue ine tawi e Diagne Rewmi ƴeewen Diagne Le Quotidien ɓe garti koye cri débordante du fleuve ɗen ƴergol ammaji ɓe garti yiide kamɓe quotidien le dande mayo sans voix caggal nde teska tubuji kewɗi ha addi ilam kewɗam ɗum noon saabi dande mayo hande oɗo saaha yoga e guure jolide ɗum ni saabi kamɓe quotidien ɓe kolliti yiide oɗo saaha kay dande mayo ko famarɓe dole caggal noon nde laamu ngu hayso tawi jagorɗo ari toon kono de elle laamu ngu tinani wonande ɗen caɗele teskaɗe toon kono kadi kamɓe quotidien ɓe garti to banggue cellal kam e guura wonande ɗin ɓesguji to banggue gurnameji mumen e o saaha mo ganduɗa ko ilam yoga e guure nati toon to dande mayo. Diagne Walf Quotidien ɓe garti koye convocation to banggue wonande oɗo saaha teskama ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji ɗi kala dariɗo tottude wonande yande mum e o saaha no leydi ndi yarata ni aɗa heewa fawede caɗele ko wattidi ko kanko Cheikh Yérim Seck gonɗo e garde à vue kono Bougane Gueye mo ganduɗa hande o totama convocation mum ma notoyo toon to cybercriminalité. Diagne Walf Quotidien arti hen. Diagne L'Observateur Macky le pari risqué ɓe garti koye kanko hoorejo gonoɗo hoorejo leydi Sénégal Macky Sall caggal nde hollita ko laaɓi ko kanko tigui woni tête de liste ɓen ɓe ganduɗa ko des libéraux en ɓe garti kamɓe yiide L'Observateur o saaha noon ko caggal nde teska ndonu Macky Sall landa APR woni landa mo ganduɗa hande oɗo saaha heewi caɗele teskaɗe hen kono kadi basgol makko arde kanko Macky Sall ko ɗum wawi ko battinde to banggue caru wonande ɓesgu makko ɓen jeeyaɓe Alliance pour la République kono ɓe garti signaux d'alerte on mo ganduɗa ko Cheikh Yérim Seck gonɗo e garde à vue on mo ganduɗa ko Diégui Diop caggal nde o hetta hanki waktuji jonɗi mbiyen o accama hodde galle makko kono altine o jogori ruttade toon to cybercriminalité kono kadi ɓe garti e Bougane Gueye Dany subaka hande o mo ganduɗa ana jogori ñallude toon ɗum ko caggal nde o totta convocation. Diagne L'Observateur arti hen koye kan haala keddotoɗen Diagne Tribune ɓe garti koye Bougane convoqué semmate kanko Bougane caggal nde o heeɓi plainte hande o mo notoy toon to cybercriminalité sanga waktuji 11h ɓe garti kanko Bougane caggal nde o waɗi ayaw taw banggue vidéo holliti ɗum ɗo foof de alamo tekkirondi so wona Ousmane Sonko hande o saaha ko kay waɗata utiliser police gendarmerie kamɓe jamoje leydi Sénégal beele tigui habde ɓen ɓe ganduɗa ko adversaire mumen ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e fannu dawrugol ha ɓuuri tengtude ɓen ɓe ganduɗa ko opposant en kono ɓe garti e ko yetno e oɗo saaha kay ɓe kolliti wonande kamɓe Tribune ne wayno hande o saaha nguɗo laamu dañi adversaire koto banggue wonande caɗele gurnam to banggue kadi ha joni caɗele gurdam teskaɗam to banggue gurnam musɗam ngakkugol golle sukaɓe ɓe ha e ko nandi hen ene tawi e Diagne Tribune. Diagne L'Évidence coalition Sammu Sa Kaddu ko kamɓe di kolliti wonande o saaha eɓe joofo laamu ngu ɗum noon ko caggal nde tota convocation mo ganduɗa ko président Bougane Gueye mo mbiyata président gëm sa bopp
ɓe garti e yiide oɗo saha noon ne wayno ɗum ɗo fof woni caggal ko kanko premier ministre Ousmane Sonko mawɗo jagorɗo ko kanko tigi waɗata instrumentalisé police gendarmerie kamen ñawoje leydi Sénégal beele habde ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni lundiyankoɓe dawrugol leydi Sénégal jayde besbi le jour la matraque ɓe garti ko e ɓen ɓe ganduɗa hande oɗo saha ne jogdi caɗele e lawol leydi Sénégal Kader Dia on mo ganduɗa ko chroniqueur ton to Sen TV mo ganduɗa nana dumbirdu ndu ɓe garti e Cheikh Yérim Seck gonɗo e garde à vue Bougane Gueye notoytoɗo subaka hande o toon to cybercriminalité ɓe garti e yiide ɗum ɗo de teskama wonande nguɗo laamu e ɗiɗo lebbi jeegom nana hammina ɓen ɓe ganduɗa ko kay to titta janɗi mumen e no leydi ndi yarata ni kono haɓuri tengtude kadi e ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe dawrugol Jayde Sud Quotidien ɓe garti koye flambée généralisée des prix des produits de consommation courante ɓe kamɓe Sud Quotidien hande ɓe ɓuuri artude koye caɗele to banggue nguura to banggue ɓeydugol ɓurtugol wonande nguura ka ɓe garti ni e ɗin marché ji caggal nde teska wonande ko sohlete ko ñalawma kala to banggue lijumaji ha e nguura maaro e ko nandi hen ɓurtugol mum no seki ada kamɓe Sud Quotidien ɓe garti hen Jayde li Quotidien Bougane déverse sa colère sur Sonko kanko Ousmane Sonko caggal nde o heeɓi convocation makko arti yiide ɗum ɗo ne wayno ala mo tekkirondi so wona kanko Ousmane Sonko ko kay tigi hutorto police kam e gendarmerie e ñawoje leydi Sénégal beele tigi wawde ha joni huccodirde e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni adversaire aji mum politique kono ɓe garti kanko Bougane e yiide wonande gam nangugol makko ɗum ɗon noon wona hunde nde ganduɗa ko ne weɓɓira kanko Ousmane Sonko kono li quotidien arti e ko yewitno toon to dowlaji nettuɗi Amérique prix global cultural icon award Baba Mal wondude e Papis Nia kam e omo ganduɗa ko Bachir Cheikh ko kañumen de dutta teddugal e on prix ni ganduɗa ɓe duttama ɗum toon to dowlaji dentuɗi Amérique ɓen ɓesguji leydi Sénégal yaruɓe to banggue pinal bandiraɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinɗomode kelle ganane roɓindo jaydejo subaka hande o min dokon aadi alkamisa janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo moon on jarama.